Kassandra ni andira tengade
ndedo tegal no cikku mo kewali fodde dali ko dental mangal der madina gonas biyetegal kiram le kiram suuri ndedo tegade waddi e defu kular biite dinri dum katal leñu wadde wana ibrahima kan ajjeda ko leñu teddira wadde leñu so tawi teddira mo huude kam nan yo ase reji mum wadde dulumaaji der ko tegade men beltare numa yifude seedo futo fof kulaago fof wodo eraam bido nel dango faade e kala ndulumaaji naaji fof kala ndulumaaji naaji fof woni su yiima buudi sab yo taw hen buudi yo waawi yittude e nder ko yaawi dugal kulaar burgal mantinaade yo woni e ndulumaaji ten on ngadiima fuutankoɓe on dokii mufuɗo galle wala e galle he mbaɗeen fula kulaar mbaɗee ɗoon yeeyirtu ƴeftu kulaar yeeyirdu deftu kulaar mbiɗen de kono haaɗɗan ɗoon mbaɗee ɗoon muulirgal deftu kulaar muulirgal deftu kulaar kala deftere muuleteeɗo fuuta addee haa ndulumaaji dembe gure ɗe ñembodira yaaja ɗe so yiɗi huunde ngariɓe hun ko mawɗum kadi ɗen mbaawi ɗen mbaawi ndentiɗen mbaɗen ɗum ɗoon en calmini kulaagol fof en jaariɓe ɗum enen fof e heñaade mbakkene goto e musiɓe ɓe tan taw ngannduɗaa ko addiɗo kam nene defte kulaar wirtindirde leñol ngol e kamne hayso konngol goto tan weddo hen e caggal ɗum mbaynodiren ɗum noon haani innitto kaala hol jugol leɗɗo ngol leñol mi weltima hami waawa haalde ko yettere allah machallah weltima no feewi no feewi kalda ko ko bange namde wonde buri diwde yeyde defte pular walla defte pular yo mbaɗe ndulumaaji ɗen ɓe mbaɗama defte mbaɗama ha keewi e ndulumaaji simi woni hen ma won duuɓi nogas pawɗi nogas e ndeere ko defte pular tan jeeya ɓe mali ɓe noktoɗe no waɗi ko e nder Sénégal foof ko ɗum yettere allah no feewi ko ɗum yettere allah no feewi defte janggama leñol ngol janggi leñol ngol kadi ne jogui hunde neɗɗo yawata innama den tagira noon ko leñol ngol ne jogui waɗa adda madina mi namdima namdal joni joni mbiɗa beele madina gonas naaɓe ne cooda defte Sénégal male muutani fof so daka yonti daka ɓuuɗo awdu wawi soodede defte kono adda valorde hommille ko defte jeeyta eyi mi yeeyi hen hunde ko wona ko nawmi hen goɗo kadi ko aret nawi hen koye aret liggodira ɓuuɓe nogas daya million pulaar 1 million mbaɗa sooda ɗum e defte mbaɗa yeeyta e wooda ko yeeymi hen wooda ko yeeyi dani pulaar e million 1 million taw ko defte pulaar ne jeeya liggodirami koye aret ma won duuɓi nogas pawɗe muftuɗen yerdoro jallo en ono fof dille mum fof kadi ko mawɗum ko ɗum yettata allah no feewi ɗum yettata allah ɗum ɓe ene cooda de